weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tundulmaji dembe nder galle abou baydi kaw kon waktu yoni ha to gurel sarɓe kame mahmaje e ñiɓirde alhuseynou kane e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal ittede wutte makko teddungal kanko Barthélémy Dias maire wuuro Dakar hanki waɗi haalandimo e yeeso ɓen jaydiyankoɓe o holliti nguɗo hen laamu foti ko rentade oɗo saaɓe maire to ko wutte teddungal wonande maire mo Dakar ɗum noon o holliti ɓen ko kunani ɓiɓɓe leydi ndi ko yo paye hen fandare makko yo leelawal waɗe mayde garde corps makko wonande biraɗo hande o to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani fuɗɗi hanki o conférence ko fate banggue jonde jangde leyɗele Afrique en tant que président union africaine bismima hanki o hoorejo leydi Algérie woni Mohamed Abdelmadjid Tabouna ene wondi kadi hoorejo leydi Rwanda Paul Kagame kame hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye to leydi Mali caggal accitagol wonande sappo e goho ɓen dawriyankoɓe oɗo saaha fedde dawriyankoɓe erima laamu leydi Mali nde accita ɓen dawriyankoɓe nangaɓe taw nanguira ko politique e nder leydi ndi ko wayno Ras Bathia nonne kadi ne wonde Issa Kaw Djima e ɗaccude artirgol ɓen wonɓe caggal leydi leydi ndi tawni jiiɗi artude leydi mumen kabruji men malen ha to Guinée Conakry Guinée Bissau Côte d'Ivoire Soudan man jaa to Niger Ghana caɗa jolam jaberi jeheten ko toon to leydi Syrie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwruko to koridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto to kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinɗa wala dana wala kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah lubirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe e leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare sappo bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mona Saydou Abouba Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala duɗal Darul Haramayni Sarifayni e gardugol ceerno Ahmadou Dia taw kadi ganduɗa ko toon to Almadine tintina dendagal bandiraɓe julɓe umma islamique kala wonande aɓe jogui leydi toon to Diassa pawgol tufere ngal ɗon duɗal jogori latade ko ñande 14 duɗo henna lewru ndu gonɗen ɗum noon wonata ko aset paduɗo hen no hakkude 11h ha faynma 13h so jomiraɗo haaji yimɓe kala ne bisma hen kono kadi ne ñaaga hen duwaw kala noon jiɗɗo hen ko laaɓi en wawi jokkodirde tonggode 00 221 77 915 14 75 walla mbaɗa 77 950 23 walla mbaɗa 23 walla mbaɗa 78 78 799 08 13 ma waw jokkodirde mabɓe keeɓa hen ko ɓuri labde takkusana ceerno Hamdou Rabbi teskaɗo lawol battowol tataɓi wola hitande hikka nde ko 14 nduɗo hen lewru toon to Nouakchott taw kadi ganduɗa koto légal PK 7 e nder galle ceerno Boubacara Gaye hitande hikka nde no waɗata ko 14 nduɗo hen lewru ene tijja hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ne mbawata tawtorede oɗo hen takkusana mo ganduɗa jokkere enɗam e wasiyaji e haalede holiyoɗo gonnoɗo ceerno Hamdou Rabbi kono kadi sira annabi o sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ma haale jokkere enɗam kame koddigal kala kumpital mene ɗemgal pulaar jeheten ko ha toon to Tambacounda ko accident musɗo waɗi hanki o ɗum noon koye on oto jolnunoɗo ɓen élevaɓe koɓe jiiɗiri ne wonde professeur uji mabɓe tati accident noon waɗi ko sara wurwitengo talibaji ken wona 30 kilométre toon to Goudiry ko toon ɓe gimmino gam yanudeɓe toon waɗoyde kawguel mabɓe aɓe paati noon toon to Koccari to wonɗo ɓe jeeya on accident noon jeeyi sababu élève goto wasi hen fittande muɗum waɗi hen hewɓe gañiɓe hen Diaynde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe neldaɓe duwaw kamɓe ɓesguji e jinnaɓe kala
on jeltoɗo noon nde jomiraɗo yurmoto yaafo gañiɓe nde keɓata celal men duttito e jangde mumen taw koye kisal on oto noon ko soforo perdi contrôle oto wawi wadde accident hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ƴetti subaka hande o laana mum Diwowa ngam yaɓande to Mauritanie lawol makko battuwola lawol tataɓiwola guila o laami leydi ndi yaademo tan to Mauritanie ngam jonde Union Afrique en tant que gardiɗo Union africaine woni hoorejo leydi Mauritanie taw koye conférence ko fate jangde e golle ko fate yonta e nder Afrique jagorɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal arti ko fate banggue région de Matam ɗum ko ñalawma hanki o kanko on Ibrahima Sy o holliti laamu ngu ƴetti peeje mawɗe tugganma octobre ha fayma novembre ɗum ko caggal nde ilam ari ha hewɓe geggi diƴƴe ɗe keewi ngam haɓade ñonkoto kewɗo gonowo e nder ɗeɗon diƴƴe ngam haɓade rafiji e goɗɗum kala dañi gueɗe kewɗe puufaɗe hen guila e produit ji ha e gueɗe kewɗe ko fate cellal ɓalli e laaɓal eɗen gueɗe kala o saktiɗin konngudi ko ñalawma hanki o taw koye darade ñalɗi ko fati e banggue a laaɓala yoga e médiaji leydi Sénégal ɗe belɗe kala jaltinta wonande ko boñ windere ko mbiyata banque mondial ne holliti Sénégal hande o ene jeeya e leyɗele ɓurɗe tekkude ñamale ha tenti noon to banggue Afrique de l'Ouest ngam teskede Sénégal oɗo saaha ardiɓe mum koko donki dañde ñamale ngam teskede Sénégal koko ɓurtini ñamale muɗuma banque mondial noon jabtima ɗin konnguli ɗi yogay jayndeli leydi Sénégal kalata ɓe kolliti Sénégal hayso tawi woni ene moddi ñamale no fewi ene jogui leyɗele gonɗe e nder Afrique ɓurde kay Sénégal moddude ñamale hayso tawi woni Sénégal ne tekki ñamale muma ene hakkidi gaga won e leyɗele ɗum noon ɓen banque mondial ɓe kolliti ɓe mbiyani haɗi ɓe ñamlude Sénégal ko Sénégal moddude yoga e ñamale hanki o Barthélémy Dias mo ganduɗa ko maire wuuro Dakar mo wutte teddungal mum itta yontere yawtunde ɗum ko caggal nde o woni sarɗiyanke hanki noon o waɗi haalande makko toon to ñiɓirde mairie to ngan haalande noon o holliti hen wonande wutte makko teddungal ko itta ko gollitoɗo toon to Cour suprême woni suudu ñawore towndu kono kadi o holliti laamu nguɗo hen ko kulol tan wondi e makko maire to wonande ko tettude mairie ndi ɗum noon omo fondi hen kala o holliti ɓeena ko podani ɓiɓɓe leydi ndi ko yo jaaha kucca paye hen acca kala ko wona ko toƴƴi ɗumen o holliti o yaadi e mabɓe o wallodiri e mabɓe o holliti kadi nde wonanno kaso o yalti haw woni sarɗiyanke nden ɓeɗo hen ene goni e golle men ganda kala holko woni e dawrugol o holliti kanko adiɓe e dawrugol mo adima e suudu kala wima rena dialala o holliti noon omo rentinaɓe hoore makko ha tenti noon oɗo hen poste maire wuuro Dakar mo ganduɗa nguɗo hen laamu kesu ala kala ko yiɗi so wona kay yande e makko teta o holliti ɗum o jaɓata ɗum hande ni janggo kono kadi o arti e mayde Bassirou Diop goto e garde corps uji makko nangganoɗo toon to Saint-Louis udda toon ha ganduɗa ɗon o holliti ko lebte e piile waɗa e oɗon on Bassirou mo ganduɗa hande o ko ɓandu mum tottita koreji muɗum mbawi wirde ɗum toon to Guénal e Yoff ɗum ko caggal wonande hôpital mo Yoff Gawan Yoff Idrissa Pouye nde ɓe jaltini wonde o topsi ko fate banggue wonande mayde oɗon garde corps mo ganduɗa taw kadi ko garde corps Barthélémy Dias ɗin konnguli noon arti hen gañ demba heedande laamu nguɗo hen kañumne hanki huccodiri e jaydiyankoɓe o holliti Barthélémy Dias oɗo saaha kay so tawi ñawore ñawanode dow makko ko fate mayde Diaga Diouf taximan ɗum noon firti ko oɗo saaha o wawata wonde ni maire haalaka ardade mairie ɗi kanko kay so loi rewi oɗo saaha ko giwɗo mairie ha laaɓi foti wonde place makko toon to kaso so tawi lawɗinama lebbi 6 ɗi o taƴana e kaso taw yiyata nangue o holliti Barthélémy Dias ala kalɗo rewi hen lawol ɗum noon ko konngudi ngam demba kedanɗo laamu ngu hanke jabtade yogay e konngudi wonande Barthélémy Dias keddoɗen koye leydi Sénégal ñalɗi nden kay kisal puɗɗima ñalawma hande o ha fenma ñalawma janggo ɗum noon ko délégation ngaji ko wayno chef d'état majeur de la marine ɗum ko Yaoundé ha fenma Cabo Vert kame Gambie Guinée Bissau ɗum ko sappo ha sappo e goho patrouille jogoɗo heɓanede 2025
ko fate maje kadde nden ka e kisala mum haɗen gueɗe kala ɓuura wawde a yuɓɓude université Ziguinchor Alhassane Seck ha hande ala ko gasi ko wona ɗum ko noon coordination des étudiants ɓenne kadi kolliti ha hande ngal duɗal ngal udditake so wona ɓe keeɓa ɗaɓɓade mabɓe siftinde mon ɗum ko caggal nde jaagoɗo jangde towde ƴetti pellital uddude ngal ɗo hen duɗal ɗum ko caggal pooɗe ndure kewɗe toon ha ganduɗa waɗi toon pooɗe ndure mawɗo no feewi ha waɗi hen ko heela ko heewi hakkude ɓen dadiɓe kamɓe ɓen étudiant ji wonɓe toon ne gullito e kala saaha nde gurdam mumen a moƴƴinte no feewi caggal jaltingol liste média ji keptinaɗe gendi leydi Sénégal taw koye jaagoɗo communication woni ko debse ɗum noon ko cetal ko fate banggue tambingal jayndeli leydi ndi ɓe kolliti maɓe gullito to cour suprême saabu ɓe jaadani hen ɗum ɗo hen firti ko hutorade ndolagu nguɗo hen laamu holliti ɗum ko Mamadou Ibra Kane taw ɗum koye ñalawma hanki o ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie Algérie hooreji leydi mum woni Abdelmajid Tabouna ngol woni goo ardemoye leydi Mauritanie ɗon ɗo woni hoorejo leydi Mauritanie gonɗo e manda mum ɗimmo hanki onon jaɓɓimo toon to bawal ladde waje ngal tunsi ko nando makko Mohamed Cheikh Al Qazwani jungo e jungo taw kadi ko jonde towde no feewi kame teddungal nottademo conférence guddiɗo guila hanki taw koyeɗen jagorde hande o ko hoorejo leydi ko noon kadi hanki kikiɗo o bismima toon to bawal ladde waje ngal tunsi wonande Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda gadɗo tawtorede ndeɗo hen jonde joɗide guila hanki conférence ko fate banggue jangde kame golle taw koye jeunesse e wallodirde wonande fedde gotago windere taw koye banggue jangde ƴellidde yoga e gueɗe Afrique nden jonde ma duuma balɗe tati ɗum ko jeenayya ha sappo e goho subaka hande o hoore jagode leydi Mauritanie woni Mokhtar Wul Ndiaye jaɓɓima toon to bawal laɗi diwoje ngal tunsi hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa hande yetti toon gam tawtorede oɗo hen conférence ko fate jangde kame golle e nder Afrique siftinde moon kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani kam woni wonande président union africaine jeeyi sababu noon oɗo conférence waɗi ko toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie keddoɗen ko leydi Mauritanie campagne haɓade kala ko fati e gueɗe ɗe laaɓani to banggue tew foti ko tew jawdi walla ko tew guertoɗe kala muma jaagoɗo gaynaka o waɗi jillu mum jilluji kewɗi hanki yogay kirsirɗi e jeeyirɗi tebbuli ha e guertoɗe kala ɗum noon ko yidde aduna service vétérinaire bawɓe safude ɗum e yiilade beele kadi ko fate banggue ñonkoto gonowo e tew wawa ittede ala beele tew o so tawi woni e kisal tan ene gasa kadi ɓen sodoɓeɓe ene gasa ma gon e kisal timmugal no feewi jeeyi sababu noon o wasiyima ɓen hirsoɓe yeeyoɓe kala nde gaddanta jaam ɓiɓɓe gendi leydi ndi gouvernement mo leydi Mauritanie koalaɗo kuuɓal jaagoɗo ndema leydi ndi tawama pawgol tuufere kene fotonde barasuji jeegoma hakkude état mo asaba kame barakna ha fayenma gorgola ngam joktude ndema eɗi nokkuji ko fati diƴƴe beele nokku o ɓuura wawde dañde ndema timmuka no feewi ɗum noon wawi ɗum kay ko laamu ngu waɗi ɗum beele kadi remoɓe toon mbawa dañde diƴƴe beele ndema ka wawa yarude yesso caggal ɗo saaha teskede laamu leydi Mauritanie fandare mum ko Mauritanie beele ene jogo hirande mum hayso tawi woni ko addoyta caggal leydi taw hewata hay seeɗa wonande cour d'appel hanki o yowino ñawore Mohamed Wul Abdelaziz hande onon talata nden ñawore fuɗɗitima jeyno sababu yowde hanki ñawo nde ko avocat ji Mohamed Wul Abdelaziz gonno ɓe garani tawtorede ñawore nde kono hande o noon nden ñawore wawi uddidde toon e nder oɗon fanno ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal pulaar to gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali gouvernement mo leydi Mali haɗi kala ko fati banggue pétard woni tan sodde pétaruji ne fettina e booli e goɗɗum kala e ko fati banggue fo artifice taw kadi ganduɗa ko ɗin jeygueli naweteɗi ha dow ne fetta waɗa mbadiji kewɗi taw nanda e piyande ɗum ɗo kala ɓe kadi ɗum noon wonande kay mayde hitande
ko beele kadi leydi Mali ne ɓuura wonde jame kisal so tawi jamala ɓen jogitiɓe fesiraji mbawi moltade hen wata ko mbaɗi jeeyi sababu laamu ngu ƴetti pellital hadde ɗen gueɗe kala hoorejo leydi Mali wonande hoorejo jaagoɗo leydi Mali général Abdoulaye Mayiga e nder erago ko fate AES wonande Sahel o holliti ko muñal taw ko fate ɗin ɗereji ɗe haala mum haalano e jonte jawtuɗe to hôtel mo Bamako ha nden deftere hippa totta ɗum hoorejo leydi ndi woni général Assimi Goïta ko fate banggue umminde ɗereji ɗi carte d'identité passeport ɗi ganduɗa ko ɗele tati potata rendude ɗum noon ko muñal ngam o saaha teskede CEDEAO ala taw ko gasi kono kadi ɓoyata ɗen gueɗe kala ma mbaw yurnitede heena AES Sahel joguima fandare uddidde sen mawɗo no fewi mo ene humpita hakkude leyɗele tati ɗe kala ko wawi wonde taw ko gueɗe dendaɗe ko fate banggue wasde humpidde gueɗe jahoje hen taw kadi ko sen dendaɗo kala ko yalteɗen leyɗele tati kala taw ene wawa feñje hen ɓiɓɓe leyɗele ganda wonande AES ko woni e gollande ɓesguji leyɗele mumena landaji lundo ɗum ko caggal nde ɗaccita 11 wonande ɓen dawriyankoɓe dumbanoɓe cuuɗi dumbirɗi leydi ndi ɓe erima yo accite ko ɓuuri yawde yaccade ɓen dumbaɓe taw dumbira koye dawrugol ko wayno Rasbathia Issa Kawnjim Mami Rose la Viscère ɓeɗo kala ko nangaɓe e woɗɓe kala ene tawe e nder ɗi kasoji taw kadi nanguira tan ko kaali gueɗe dawrugol nanga ndumba nde jomen ɗaccitte mbeɗa leydi wona e jaame kisala ɓen mbaɓe exil wonɓe caggal leydi kadi mbawa accitede garta e leydi mumen ɗum wonata ɓuural leydi ndi woni e rango ɓen dawriyankoɓe eriɓe laamu ngu beele leydi ndi ne ɓuura wonde jaame kisala moni kala heɓa ndimagu muɗum sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗina général Mamadi Doumbouya jaɓɓima wonande beɗi beyoji hinde hélicoptére giwɗi toon to Moscou laamorgo leydi Russie ɗum koye nodiral hakkude Conakry e Moscou hakkude général Mamadi Doumbouya e Poutine nden sifande wonande kay ɗi hélicoptére aji kewɗi ngam ɓeydude nden kay kisal ngal jaɓɓungal waɗi koto bowal addi woje ngal militaire toon to Conakry keddoɗen koto leydi Guinée Conakry lebbi 5 ɓe nangano ko 9 ne jofi sappono hande ni hen kanko on biyeteɗo wonande kamɓe ɓen gendiyankoɓe kamɓe ɓen gendiyankoɓe FNDC ɓe ganduɗa ko Oumar Silla wi fuñe mangue ne wondi kadi Mamadou Billo Ba lebbi 5 koɓe bifta e nder galleji mabɓe ɓe nawa haɗo hen hay goto wona suddiɓe mabɓe wona sehilaɓe mabɓe wona yaadi mabɓe hay goto seedake mabɓe yitere hay goto anda ɗoɓe ndumba hewɓe hande ne kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi hoorejo leydi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embal ne tawe to Paris lamorgo leydi France jungo e jungo hakkude makko Emmanuel Macron hoorejo leydi France toon to l'Élysée ɓe mbawi yewtide ɓe jaaƴi no fewi gartam hakkude leydi Guinée Bissau kamɓe leydi France ko wona ɗum ko noon kanko Oumar Sissoko Embal hoorejo leydi Guinée Bissau dañi jododade e ɓiɓɓe guinénaɓe finoɓe toon to Paris lamorgo leydi France ɗo hewɓe hen ne gullito gonangal ambassadeur men e caɗele ɗeɓe keɓata toon ɗe to leydi Côte d'Ivoire gila tan nduɗo hen lewru gilden contrôle wonande police ko fate yoga e autoji gujjaɗi toon to Europe mbadi mum wahlita e ɗen gueɗe kala e nder balɗe 5 tan ken tolno e 13 ujunere temedde 527 oto woni ko nanga wedda e fourrière taw kala ala hen dewɗo lawol wonani to banggue immatriculation dewɗo lawol walla ni vignette walla carte grise e gueɗe paɗiɗin fannuji kala ka ene foto wonde noon dognoɓe motoje ponoji 2 ha tati kala ko temedde ujunnaje 8 e temedde 4 woni ko nanga hen waɗa e nder fourrière oɗo sara loskoji goɗɗi ene jokki hen suuɗa gila haare fuɗɗi toon en tiiɗi ñalawma gaddo so ala ɗo bombo teɓɓiti waɗi waɗi hen waraɓe hewɓe no fewi gila avril 2023 ko bombo goto wedda e station service ɗum waɗɗani Khartoum no gasen jeetato neɗɗo mbasi en pittali men taw kadi on station de service woni koye jimadi
ɓe ganduɗa paramilitaire en ɗum noon waɗi ɗum nden fiyande ko ɓen ɓe tumda hakkunde généraux ji ɗiɗi ɗi ganduɗa moni kala ene wiya goɗɗo ko kañum ɓuuri tidde dadungal to Niger jangu ɓen worɓe wonɓe motoje joguitiɓe mbaɗi jangu e jamburu en wonnoɓe ɗanle mumen e nder région mo Tillabéri waɗɗani terra ɓe paano kono ko ɓeɗeɗo bankalari ɗum noon ko bombo wedda e mabɓe kene foto wonde nogas e goho wasi en fittanu mum farnoɓe galleji mum ke wonani balɗe tan 54 koninke Niger najo mbasi pittal men e nder région mo Tillabéri taw kadi koye terra jeyti nguɗon jango ko groupe état islamique taweteɓe to Nigeria ha to Niger kala Ghana cetal tambigal sumgoji leydi ndi ɗum ko caggal Mouhamadou Baw men on noon ƴamnoɗo e landa laamu dañi kala temedere 41 piccala gotele piccala 0 piccala diga e goho ɗum woni ko dañi hen kanko noon caggal nde o noddi wonande on mo ƴamdanno taw kadi ko John Dramani Hamma woni mo ganduɗa hande o keɓɗo polgu ɗum ko caggal nde o wi on yo jogoro jama hanki o catal sumgoji leydi Ghana lawɗi ni wonande ko John Dramani Hamma ganduɗa dañi kala temedere 56 piccala 53 oɗo saaha latima woni hoorejo leydi Ghana ɗum ko caggal nde wonno hoore ndi hitande ujunaji ɗe 11 yettano hitande ɗiɗi e 16 ɗum ko caggal nde hunani leydi ndi ma o yaltin leydi ndi e caɗele teskede Ghana o saaha ene tacca caɗele faggudu no feewi toccata Mahamad Idrissa Déby Itno hande o woni gorko ɓurɗo ngarɗude e nder leydi ndi ko hoorejo leydi ndi kono kadi hande o lomtima ba makko to banggue wondemo marsal ɗum noon eɗen gandi ko ba makko wonno marsal hinde towde ɗum noon ko daraja towɗo no fewi to banggue armée oɗo sa kanko général sukajo laamiɗo leydi ndi hanki o toɗɗama marsal kanko Mahamad Idrissa Déby Itno ɗum jeeya koye systéme ɓurɗo towde no fewi ko ba makko tan dañño ɗum kono kadi koni hanki o toɗɗama e oɗon martaba jolam jaberi paɗena ko to leydi Syrie Mohamed Bassirou toɗɗama subaka hande o hoore jaggaɗo leydi ndi taw ko hoore jaggaɗo transition kanko ɗowata transition gouvernement makko ɗo henna ha goo lewru mars 2025 ko nden ɓe jahata sumgoji hande o hol gorko pawɗo jungo mum e leydi Syrie woni Abou Mohamed Al Joulani hande o ko oɗo henna woni teskaɗo ndinbadi Syrie gila tan rebelle heeɓi laamu ngu kaso ɓurɗo bonde mo mbiyata Seydiana uddita on kaso gudditaɗo hewɓe kay wonnoɓe toon kolliti weltare men ɗum ko caggal lebte musɗe moni kala ene haala lebte ɗe waɗa toon moni kala ne haalta kadi gurdam gonnoɗam toon ha tenti noon ɓe finnoɓe leyɗele Europe caggal leydi Syrie ko feet mawɗo hewɓe kolliti ɗiɗo duuɓi kala mbayriti leyɗele men ko won duuɓi 13 kono ɗo sahane keeɓo ngam ruttitade leyɗele men leyɗele Europe kewɗe hen dartini dokkirgol asile wonande ɓen sirinaɓe ñagotoɓe oɗon fannu ɗum ko caggal foolede Bashar Assad molto yiiɗo toon to leydi Russie woni laamorgo Moscou musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena